assalamu aleykum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV. Gande ɓaleɓe hande ari ko ɗo e cité Djily Mbaye ne bismo ceerno Mouhamadou Lamine Sow o ara e gande ɓaleɓe ko joni joni wonata. ceerno Mouhamadou Lamine Sow bisimilla, calmina e yeɓoɓe Pindi TV. bismillahi irrahmani irrahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kadira. bandiraɓe fulɓe on calminama, kala ɗo mbawɗon wonde aduna he a diaspora he leydi Sénégal on calminama, on mbiyama assalamu aleykum rahmatullah. koto fo jippinama jipponde mum, on jarama onon fulɓe foof machallah. so wiyama gande ɓaleɓe, hewɓe ne gandi gande ɓaleɓe, ƴewgal nan hen, banggal leɗɗe nan hen, alquran nan hen. amin mbawi andude ceerno Mouhamadou Lamine Sow holto janggi alquran? eyyi, ceerno Mouhamadou Lamine Sow janggi alquran go wuuro wiyetego Mauritanie. mi waɗi toon duuɓi sappo mbeɗa jangga alquran, mbeɗa jangga kadi lesrar, mbeɗa jangga kadi gandal ɓaleɓe, saabu min taniɓam machallah ɓe gonno ko wuuro wiyetego Burkina. toon nenam jibina, toon babou nenam wonno, o janggi toon gandal ɓaleɓe no feewi. nde o arti Sénégal nde, caggal nde janggumi alquran machallah, ha ndenimi alquran, janggumi seeɗa lesrar, ɓattima mawɗo o, gonmi hedde makko mbeɗa jangga gandal ɓaleɓe ha Allah okkam hen machallah, ko okkam ko hen alhamdulillah. ɗum yettere Allah, mi yewani alhamdulillah. jamanu o ɗo tolniɗo kalmo jiiɗa nana wiye mi yahat hedde ceerno, ƴewanami ko wone am, ƴewanami liggeyam no yarata e banggal dañal. ceerno Mouhamadou ene ƴeewa? eyyi, mimin ƴeewa alhamdulillah, mimin ƴeewa kay. ƴeewa noon no kewi façon. mimin ƴeewro alquran, mimin ƴeewro l'istikhara, mimin ƴeewro junggo. sa simin daari junggo neɗɗo tan min kalama ko woni e mum. mimin kadi ƴeewɗe ne kewi, mimin ƴeewro ndiyam, mimin ƴeewro gueɗe kewɗe. kala no min kalanma inchallah ƴeewgal ko ɗum woodi. ɗum Allah okki amen hen junggo machallah jurgo, a gandal kewgal a wallu ƴeewde, surtout noon a wallu ƴeewde ƴewande neɗɗo ndiyam, kay ƴewande neɗɗo junggo makko. eyyi, al istikhara kay alquran. en jii jamanu to tolniɗo mo jiiɗa foof nana yaaha hedde ceerno pour ƴewde ko waɗe ɓandu mum, haade haydara tampinde ɗum to banggal liggey, to banggal ko momi e ɓandu mum, walla banggal ko ɓufti ha ko haɓɓi, to banggal ko wiyete ko karangue. est ce que aɗa waɗana ɗum almuɓe ma, walla almuɓe ma meeɗi arde ma tan mbaɗanɗa ɗum haaɓe jettuma? wallahi Allah waɗi ko wiyete ko muslay pular, ko wiyete karangue ciar, mamin hen jogui secret baɗɗo doole mbo Allah rokki amen. on secret noon ko min mbaddatam ko ndiyam ɗam neɗɗo surtinata lecciri. ɗam ndiyam simin ɗam mbaɗi won komin mbaddata ɗam ndiyam, simin okki neɗɗo ɗam ndiyam o looti ɗam, o dañata karangue no moƴƴi. min banni ɗum yimɓe hewɓe ganduɗa ɓe min jokkodiri e mumen, ɓe banni ɗumen ɗum, ɓe jii hen koye mabɓe, ɓe beltima hen no fewi, ɓe jeeyani hen riccare. donc on secret dal min jogui a wallu karangue kay secret ji goɗɗi. iskam o min mbaɗi testé ha min jii wonde kala mbo naftorima tan an a heɓat ko cohluɗa ko, walla muslay kay walla karangue. en jii jamanu to tolniɗo banggal udditare, kala mo jiiɗa nana wiye min de mi ronki udditade, komi guddiɗo, kala ko mbaɗmi yahata, somi yeeyi kala ko mbaɗmi yahata, hay dañal ko probléme. est ce que banggal udditare ceerno Mouhamadou Lamine Sow ene dilla e ngal gueɗal? eyyi, aɗa andi fulɓe kam machallah heɓe dilla ko gueɗe kewɗe, surtout ngal leɗɗe. ɗum woni leɗɗe ganduɗa ɗe machallah siɗe gokkama neɗɗo o o ɓuftiɗi o dañata udditare. is noon yimɓe heeɓe juuma ko heewi e banggue leɗɗe. ay condi sa ɗum dañi, woodi diire mo ganduɗa o waɗatama, on diire si o wirtima on diire sa totti neɗɗo o naftorota. a faami de. woni balɗe kadi ganduɗa o neɗɗo heɗe foti fuɗɗade hene looto, ɗen balɗe si fuɗɗiraki ɗi naftorta. mimin jogui lekki ganduɗa ko mimin lekki golloro a banggue udditari, heko wiya townaki, lekki fulɓe fof ɓe gandi lekki moƴƴi sattugo dañe. hin inchallah won komin hen mbaddat simin totti o ganduɗa o no sohla udditare tan, inchallah heɓata woni inchallah. ceerno ko leydi Sénégal tan jooɗi, walla nane leyɗele Afrique, walla ko caggal leydi, holto almuɓe ma ɓurata tawdemo? eyyi, min noon mbeɗa yahanno a leyɗele Europe ɗe ko waye France en, mbeɗa yahanno kadi a leyɗele naare ɓe ko waye Maroc en, Égypte, Algérie, Tunisie, mbeɗa yahan Mauritanie, Gambie, kay lesdeji sous région ɓe, toon fof mbeɗa toon yiya alhamdulillah. mbeɗa toon jogui ganduɗa ɓe mimi jokkodira mumen, heeɓe machallah heeɓe belti e golle, heeɓe hen jii kadi nafoore.
ceerno alimiɗo gure kewɗe kono min jiiɗi namdadema tan ko est ce que ceerno meeɗi ligganade almubudu mum tan ha yiri yitere mum a ɓuti wona goo wona ɗiɗi surtout noon a gure nareɓe to mi liggidiri toon a yimɓe hewɓe haaɓe keeɓi ko sohlno a sohlaji ɗi kumtima nde Allah waɗi ɗum amen sohlaji mumen kumtima no feewi kadi min liggodiri yimɓe hewɓe dal goto fof yii hen hoore makko goto fof weltima ɗum Allah waɗi ɗum Allah ñaawi min jetti hen Allah ɗum wona bawal amen noon ko Allah noon kay rokkirat dalika fadlullah yutihi man yasha wallahu dul fadlil azim Allah kay jogui ɓuuri kay ɓokkata ɓuuri mo kala mbo yiɗi si Allah okkimo ɓuuri mo noon kala mo jokkodirɗa tan Allah waɗata mo tawfiq haaju mo humto en jii jamanu to tolni ɗo banggal gorago ene tampini yimɓe hewɓe est ce que ceerno no dilla e banggal gorago walla a ligginima yimɓe tan ha jii jettuma hen eyyi banggal gorago min hen dilla ene woni leɗɗe ganduɗa ɗe machallah kala mo ganduɗa o gorago no tampinama sa ɗi tottama tan inchallahu sa ɗi waɗi utilisé no honno min mbirima ndi tan a waɗat sentir hoorema a yiyat nafoore min golliri hen yimɓe hewɓe goto fof yi nafoore alhamdulillah banggal gorago kono foti balɗe liggotoɗa ɗum walla kono foti lebbi min jiiɗi andude hen ko laaɓi par ce que ene tampini jamanu oɗo yimɓeɓe min hen jogui leɗɗe tati balɗe différent hino won ganduɗa o ko balɗe tati o dogata on si a yaɗi ɗum balɗe tati tan a tinata hoorema hino won ganduɗa o noon ko balɗe 4 hino won ganduɗa noon ko balɗe jeeɗiɗi on min mbaɗat traité o balɗe jeeɗiɗi on noon toujours yimɓe mbiyata hen ɓuuri waɗ efficace ɗum dal no woodi ceerno Mouhamadou Lamine Sow tawateɗo ɗo e cité Djily Mbaye sa yiɗi jokkodirde makko a waɗat 76 411 32 11 walla mbaɗa 77 361 50 37 ɗo e cité Djily Mbaye o jooɗi kala jiɗɗo jokkodirde makko ko wona ɗum ko en jahat to banggal kayitaji en jii jamanu oɗo to tolni ɗo kala mo jiiɗa haaju mum foof ko lijjide kayitaji yaaha caggal leydi yimɓe ne cohli ɗum ene tampini yimɓeɓe est ce que aɗa dilla hen eyyi min dilla is noon minen kala ganduɗa ko min hen dilla haaju min hen dilla min darata itto fof min darata beele simin hen dilli mawo joomu dañi hen woni walla dañta hen woni min ƴewtot ɗum simin ƴewti min gandi a bang so ari amen a dañode woni min gollonoma simin gandi a wawa daña amen woni min dara ganduɗa o mimin gandi kasa toon yeehi amma toon dañi woni min mbadduma on noon min gollorto saabu neɗɗo a wawa itte jawdi mum tan ñaama mbiya a yallelaɗan a gollantako ɗum ɗum ko ɗum hakke donc kala mo ganduɗa o haaji min guetti jawdi ma min darata beele simin gollinima ma daña woni si laaɓi amen a dañata woni tan min gollonoma ɗum tagi a banggal kayitaji min heewi komin hen gollonto yimɓe ɓurɓe heew siɓe gaari amen min wite heɓen daña yakare heɓen daña résultat liggonoɗa neɗɗo tan yiya weeɓani ha banggal kayitaji est ce que a meeɗi ligganade almudo ma tan arte ma wima ko ligganiɗa kam ko hay hunde mi yaani eyyi sa nono ɗum wasta wonde sa neɗɗo arama taw Allah ñawani haaju mo humtede ma ara o yiita nafoore a faami de walla taw ko mbiɗa ɗum ko sa watta ɗum ko mbiɗa ɗum ko yaltuno banggue sarkeji yaltinani happar wima yaltini taw wona gonga ɗum tagi hewɓe hen haaju mumen humtaki ɗum tagi ɓuuri ko hen heew minen sa sarkaji ɓe foti yaltin min lamto ɗumen sarkaji min tampi hen min jaltinanɗaɓe pour ɓe mbawa dañde résultat haalan amin secret ma to banggal condi kala mo jiiɗa walla kala mo nanɗa wiyat ko ceerno Mouhamadou Lamine Sow kanko so waɗanimama a yiyat joni joni holɗum woni secret ma eyyi minen condi noon min komin hen mbawaɓe tampu haɗi condi woodi ko jamu yillete a faami de woodi ko saɗum yillo woodi ne jillorta ɗum woodi ko jangata woodi ne calmirta lekki ki so ari heki ha ɗum fof no woodi ɗum noon saɗum waɗani a dañta nafoore nde poɗɗa dañ kala mo tottuɗa tan wiyama mi yiya nafoore taw an ko poɗɗa ko wadde nde jillorɗa condi ndi a waɗani ɗum donc saɗum waɗani résultat wawa moƴƴude il faut mbawa hen tampude kala ko lekki lamdi mbaɗa ɗum saɗum yilloyo pour mbawa dañ résultat on poɗɗa dañdi ɗon dal ɗum yaari to banggal leɗɗe condi ne yawi jaggude mbaɗana neɗɗo tan ɓufto balɗe 2 walla semaine walla lewru tan yiya est ce que ɗum ɗon ko mbawɗa min hen addande ko eyyi haɗande neɗɗo saɗum totti lekki ha ko fot ɓuftade ɓurɓe hen hewno saɗum totti lekki si ɓufti ha paari ɓe guittat serviette ɓe mawlo sa ɓuftima noon mawliɗa ko ɓuftiɗa ko a yiyata nafoore a accat ɗum yorama si yorima nde o waɗat nafoore nde o jaggata o naata nder ɓerndu ma kono gueɗɗe noon jaari eɗen gandi ko wiyete ko noob jamanu oɗo jiiɗa debbo taw ka gorko jaaha haajuma
humtotako walla an debbo jiiɗa gorko jiiɗa ɗum jaaha haaju ma humtotako est ce que aɗa liggo e ngal ɗon banggal? mbiɗa hen jogui secret ganduɗa o Allah hen kam hen okki tawfiq no fewi. mbiɗa jogui simore wotere simore dabɓuɗe alquran ganduɗa sa windi a seekatɗe mbaddaɗe warga haɗandi warga gara ha baali haɗandi baali de totta ɗe ñaama ɗum so ɗum waɗi on noogo komo secret baɗɗo doole kala mbaɗanɗama on ɓe permi waɗan on secret fof ɓe jii hen nafoore ɗum jaggi min hen jogui secret ji baɗɗi solo ganduɗa koɗi baɗaɗi utilisé haɗe gaddi résultat noon da min liggorto ɗum. holko mbita konngol ma mbaynigo e ɓe gandanɗa hoorema sahaji fof nannanmani jiiɗi arde ɓe gari ɓe jiiɗi addude woɗɓe holko mbita ɓe Pindi TV? mbeɗa salmini Pindi TV naaɓe meɗe men wi min Pindi TV mi ɓoyi ɗum yebde somi woni étranger toujours Pindi TV jeeɓatmi mbeɗa salmini fulɓe no fewi kala ɗum mbawi wonde aduna he goto fof mbeɗa ɗum totta juuɗe ɗiɗi mbeɗa ɗum wi assalamu aleykum mbeɗa ɗumen weltano no fewi no fewi minen komin fulɓe tan min jiiɗi fulɓe tan min jiiɗi yo Allah waɗan ɗum jaam kala ɗum mbawi wonde onon kadi piimi yo Allah ɓawtin mon yom nawru mon yeeso barken ko mbatton ko yimɓeɓe gaddan toon fulɓe heɓɗumen cafran gueɗe mon yo Allah woti yakar mumen tas bi jaahi rasulillah sallallahu alaihi wasallam yo Allah ɓoyno mon ɗo ɓoyno ɗo dendagal fulɓe leñol ngol dal hengol tan min gonen ɗo yo Allah nawru ngol yeeso yo Allah ɓawtingol bi hurmati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. on nani bandiraɓe ceerno Mouhamadou Lamine Sow ɗo e cité Djily Mbaye kala ko cohluɗa e ɗeɗo gueɗe ɗe min kaali e ko wona ɗum ni sa ari ma tawmo ɗo noddirguel makko mbatta ko 76 411 32 11 walla mbaɗa 77 361 50 37 émission Gande Ɓaleɓe ko ɗo e cité Djily Mbaye e ceerno Mouhamadou Lamine Sow ha ñalawma goɗɗo so Allahu lamɗo jaaɓi.